Yamde sappo jeɗɗi woni ɗo RFI fulfulde yamde sappo jeenayi to Paris o ngari humpitade kibaruji ɗi ɗum woni toɓɓe mawɗe. Rama Diallo. To leydi Afghanistan fa joni mutuɓe jomɓe kaɓoɗe indirteɓe Taliban en jaɓi saare Herat e Kandahar to Afghanistan caggande ɓe kewtuno saare Ghazni hande beete Aliou Kande na tawda en e suudu ɗo o waran e firtande ɗum e puɗɗe kibaruji to Algérie to ndu cumu gonɗo e soɓɓire leydi ndi hawaka fañaloma hande ndelle haɓanoɓe yiite nge habdoɓe yiite nge e walliɓe muɓɓe na keddi e golle yimɓe na kewta 69 ko hooreɓe leydi ndi kolli may e majjum ndele fa hande ndu hande woni nyalande sumgo laamiɗo to Zambie yimɓe ujunaji jeɗɗi kani wotande ardotoɗo zambinaɓe e duuɓi 5 jokkitoji hono ni no ɗum yaari en keɓan faamude. On calminama ɗo RFI fulfulde hullude on puɗɗe kibaruji ɗi to Afghanistan mutuɓe jom'en kaɓoɗe indirteɓe Taliban en jaɓi saare Herat e Kandahar to Afghanistan caggande ɓe kewtuno saare Ghazni hande beete Aliou Kande ko way famede majjum. Non tigi Rama mi salmini hettiyankoɓe RFI fulfulde no mbiɗa ni Talibanji ɗi hepti saare wonde wiyetede Herat ɗum woni ko wargo leydi ndi ɗum noon ko caggal yamde seeɗa fawi hen caggal nde ɓe jatti Ghazni laamu ngu andini noon wonde Ghazni sami e juuɗe Talibanji ɗi kono hiɓe deƴƴina hakkillaji mabɓe ɗi saabu konunkoɓe ɓe hiɗa haɓida e ɓe murtuɓe e wiide ardiɓe laamu ngu ko ɓen mabɓe ko bonɓe mabɓe ɓe goni e haɓudude kono ma laamu ngu ɓeydu darde mum fi kisal ɓesguji ɗi foof Ghazni noon ko saare nde waɗɗani lamorgo ngo Kabul ko on ɗon murtuɓe ɓe hetti caggal nde konunkoɓe leyɗele janane wonnoɓe e nder nden saare hooti eɗi hareji fatkiɗɗi ardiɓe Kabul holli Talibanji ɗi yidde mabɓe yoɓe feccu laamu ngu wadde laamu potal kono noon horejo leydi ndi Ashraf Ghani jaɓani ɗum taw Rama gila ɗi hareji puɗɗi gila nden ɗi puɗɗi ha joni fodde siwileɓe 160 fawɓe warama e ɗi fitinaji sukaɓe hina hen jeeya ko ɓe waraɓe ɓurɓe wonirde e ɗi nokkuji wiyeteɗe ko wayno Lasgar, Kandahar, Herat e Kunduz. Gasi sanne Aliou Kande a yettama e hollitinde joni sembe mo Taliban e mutuɓe jomɓe kaɓoɗe ɓe tawda e leydi Afghanistan yarude yeso to Zambie to ndu wonno hande subaka o wonno ko ɓiɓɓe leydi ndi jalti suɓade hoorejo mabɓe e millionji jeɗɗi kani wotude sendude e yimɓe 16 wonuɓe e filade laamu o e jan heɗade ɗoni jantore Abdoulaye Dikko ko waɗani en nde nokkuje gottirɗe ɗe udditita beete hannden tawi yimɓe temeɗe ana dari ana ndomi hemde laawol yalla ana cuɓo hoorejo mum en kanko hoorejo leydi ndi mo woti e ley de'ende banggue ɓaleeri ɗum woni worgol lusaka laamorde Zambie ko tawi ka ko woni ko weeti ko tafon suɓogoji ɗi ana gaɗa e ley jaam e deƴƴere poɗodiral ngal hakkunde hoorejo leydi ndi Edgar Lungu e lundiɗo makko Hakainde Hichilema ɓuri fuu sembinade ɓe worɓe ɗiɗon poɗodiri sanne e wakkati ne jiltotono tewtude hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi fa gotanaɓe hoorejo leydi ndi ana manto e golleji ɗi golle banggal ɓamtare keɓe jawdi Zambie oto banggue lundiɗo ana andina ñamale ƴaɓɓitiɗe ɗe leyɗe goɗɗe ndewata leydi Zambie homo hen e mabɓe fo holliti ana jogui hoolare kañum heɓata kaw e ɗiɗo suɓogoji ɗeɗo ñalal ƴaɓɓire joni nde hoorejo leydi ndi yamiri konunkoɓe jaltine e dow laawi e ley boli ɗi yalla ana cembina ndenago Allah alama ko jokkata e suɓogoji ɗi nokkuje gottirɗe ɗe uddeta wakkati 16 yamde e gammeɗe nga jaabuji arandeji ɗi anandoma ɗo e alan garowo o woɗi e yaade yeeso kibaruji ɗi to leydi Algérie kamɓe ɓe pilata kono dalile no waɗade ɓe ñifa ɗum wonno cumu gonɗo e leydi maɓɓe pamondele fa walde hannden haɓanoɓe dariɓe habdude e nge yiite e walliɓe maɓɓe ɓe gon e filade ñifude e kanon soɓɓire leydi toon yiite ngenna heddi ndelle bononda kewɗo waɗi yimɓe 69 o ndumi e majjum hollama kasin du ndelle bonondaji kewɗi gaɗi ladde momlama daabe e galleji keddoke e cumu gaɗɗo o yarude ndelle kibaruji ɗi yeeso e fa hannden haalde haala leyɗe ɗen en paamo du ndelle leydi Almay kamɓe du jamiri yimɓe muɗum ɓen wonnoɓe to leydi Afghanistan dilla toon ko yaawi sabo rafindenagu gonɗo e ɓeydade e leydi nden koɓe kollini en so ɗum na heddina yarani yo hunde koɓe mbawtata yimɓe maɓɓe tawe koɓe jamiri ɓo dilla e leyɗe nokkuje
yaade kibaruji ɗi yeso to leydi Cameroon andelle hamde hakkunde leñi ɗum tawama torla mawɗo leydi ndin en ko won e majjum talatare nde fa handen kaɓe ɗe gaɗi warti ndelle e mursu yimɓe woɗɓe nogay e jeetato en jankeɗoɗen jantore nutodiraɗo RFI to Garwa Souleymane Ibrahima Souleymane. nder nyalde ɗiɗi caaliɗe ko watta himɓe nogas e jeetato mbarama nder kaɓe hakkunde leƴƴi arab suwaɓe musgumen nder diwal seɓɓata woyla lesdi Cameroun haro ƙauye biyetede El Birke be Angasa ɗeɗo tawe nder département Logon e Chari dow kerol lesdi Cameroun be lesdi Tchad. kaɓe ɗe fuɗɗi yande sappore lewru jetatabru hitande 2021 sababu ko saggiti kaɓe ɗe haala keeri hakkunde babe ndemri durgol e ngawol arab suwa en duroɓe e musgumen bo ngawoɓe ɓaawo yerɓugo konunkoɓe ha lorna de'ende nder gure ɗe. gomnati hoosi sharɗuwol kaɗowol ɓiɓɓe adama en wurtago jemma wiyetegol couvre feu ngam faddugo ta habre may ndeyaha yeeso. préfet mo Logon e Chari yaaliri haro gure ɗe ngam waddugo sulhu hakkude ɓiɓɓe adama en. Ibrahima Souleymane, Garwa, RFI. a yettama sanne Ibrahima Souleymane ndelle yarude kibaruji ɗi yeeso ɗum wonno ko hollitata en ko tawa to leydi Cameroun e kanko on o gonaɗo RFI fulfulde e to Garwa. jaren yeeso ndelle ni en wonno ko hollete hakkunde leydi Sénégal e yaade Guinée e Bissau to wonno ko holla yimɓe daraniɓe e ndenagu du woni ko kolliti fa handen masiba gaɗɗo ton yimɓe ittoɓe ɗo no liƴƴi na awtoɓe yimɓe gana tawaɓe ɗe nokkuje wonno ko holla kamɓe ɓendu ɓe pellama e ɗum wonno ko waɗi e majjum e jankeɗoɗen jantore Mamadou Alpha Diallo. ko hawni waɗi heccanka kero Sénégal e Guinée Bissau dadtiɓe dari Guinée Bissau felli laana nangayɓe liƴƴi jeeyaɓe Gana dakiɓe ka diwal Casamance ɗo e leydi Sénégal wofiɓe no wujja nanga liƴƴi ka nder maayo Guinée Bissau e ɓawo kayit goto e ɓe yimɓe Gana maayi goɗɗo gaañi e wi Abdou Keita hoorejo kalaɗen terata ɗon ka saare nangayɓe liƴƴi Elenkin. o kibaru ko hande ɓe jonni ɗum sakitaɓe kibaruji ɗin. Abdou Keita holli wonandema fure wara ɗon no ka marga fureji ka saare usuy gañi ɗon no ñawdede ka suudu ñawdirdu mawndu e nden saare e yamirore gaali wiyeteɗo préfet on. Abdou Keita ini noon ɗum ɗo no kani ha feƴƴiti sabu ɓe nangoɓe liƴƴi ɓe Gana ko banu adama kamɓe kadi. o watti ɗon wonandema wona e fuɗɗade dalti dariɓe Guinée Bissau no fella nangayɓe liƴƴi immorɓe Sénégal. o wi lamɓe Guinée Bissau ɓe no foti accinde ɗum ɗon fes. e wi makko sa ɓeɓe laana mum fella hecci hanki koye nder maayo Sénégal ngo wonno e nangude liƴƴi hari ɓe natari e nder Guinée Bissau. mi andina on noon yimɓe Gana ko yata e guluji nayo no jooɗi Casamance ɗo kabiɓe ari ɗo ɓuuri duuɓi 25 kamɓe ɓiɓɓe leydi ɗo ndin ɓe fonna ter kamaje Sénégal ɗo ɓe jogui ko yata e laaɗe 327 hakkunde Elenkin e en jetti Mamadou Alpha Diallo ndelle yarude kibaruji ɗi yeeso. Pamon nyalande hande wo nyalande suɓanande ɗum wonno teddinde ɗo ñiibi ɗe daabe wonno ko holla tollana wonani ɗe e lehi aduna e saabu wayluji to Namibi en jahan keɗoɗen hono noy wonno ko ɗe kulle tigora toon Bouliba waɗani en jantore. Tugnadi e bataki mo jagorgal kalfinangal tarindi Namibi satti ɓe jeeyi 50 e dow temedere e 50 ñeeɓi potnoɗe yeeyede gila lewru 12 ɓiiru hitande 2020 e nder ɗum laamu ngu dañi hen 5,9 million koppareje dollar leydi ndi. 42 ñeeɓi ma jeltini e nder Namibi kono laamu leydi ndi hollitani holto ɗi kuccinte. hollitama leydi Namibi hettungo bangi warga Afrique no lime toon fodde 28 ñiiɓi. ngam haɓaade kewendi ñiiɓi ɗi gouvernement Namibi feliti yeyde ɗi caggal noɓe pela warde ɗi e biyol jogiiɗo konngol jagorgal kalfinangal taarindi remewo Muyunda sababu jeygu ñiiɓi ɗi famɗi ko e fannu noɓe jeyirtini ko jeygu wantere o ɓeydi hen won e soodoɓe ruttiɓe caggal nde tawno heewi ko lolina e jeygu ñiiɓi ɗi taw fewani. to leydi Niger toɓoji pantuɗi ko waɗi ley lebbi ɗi en saboke ndelle toon mayle yimɓe e bonondaji kewɗi ni woni ko holla ndiyam toɓo o ko waɗi ko sakiti ɗum en saboke yonkiji ko hewti 50 yimɓe woɗi hollama fa hande ley ɗon en yimɓe ɓe ngala ɗo naata hande ni en na kewta ujunaji 53 e fande temedde ɗiɗo e 99 wasuɓe nokkuje muɓɓen ko hollita ɗo wonno ko arani
ɗi kaaɗi min jetti on ɗo e wadde seeɗa gasi saɗa ay woɗi ni woni fa hande ndu yamde 19 woni to Tamba Delle Tamba ɗo leydi Sénégal ɗo ni wonno ko tawteɗen hannden paamon hande jantore meɗen mawde daroto yewtidinde e radio gollidiɗo RFI fulfulde radio Rêve FM en keɓan famude ɗum joni ko Boliba yewtide e daraniɓe ɗe golle hande alkamisa oɗo on jewtidi on tottama konngol on ko lino miijoji moɗon ko faati e wargo yimɓe forba ko waɗi leydi Mali e gartane ɗum fadde meɗen e timminide jantore e fadde meɗen e timminide fa hande yewtere meɗen kiwal taaridi woɗi ni jantore meɗen mawde hande no leydi Sénégal ɗo yarude en diwal Matam to wonno ko radio Rêve FM gollido e RFI fulfulde kamɓe ɓen wonno ko keɓa yewtidede bangan golleji radio o nde ni en hoorejo radio Adama Sall kanko on wonno ko jaboto namde e Boliba e jaheɗade Adama Sall a salminama salmitimama Boliba ko holton radio mon go jooɗi Adama Sall radio ngo woni ɗo ko e département de Karel commune ene wiye Ndendori région de Matam holne neɗɗo waɗata ha heɗo radio mon go Rêve FM ene wawi heɗorede so tawi a yiiɗi nangude e banggue diwan mo Matam Gayna fréquence o ko 106.3 woni 106.3 ko wona ɗum ko ma waw heɗorade radio ngo via internet so tawi a naati Zeno e on saaha sa tappi Rêve FM ma waw yiidego toon mbawa hettade ngo e hol e nokkuji radio ngo nangete radio ngo en nangue e nokkuji ɗi ko wayno département de Kanel o kala kono kadi radio ngo ene nangue e banggue goto to banggue Bakel yaɓanma Tambacounda tawi kadi en lumbi leydi Mauritanie eɗen gandi diwan gorgol kam e Guédimaka Rêve FM ene hette toon hayso tawi ni ngo heɓani yajñade toon to ganduɗa ɗo kadi woni diwan Mauritanie o holi jewti ɓurɗi hettede hande e radio mon ngo jewti ɓurɗe wawde heɗede ɗo e radio Rêve FM surtout koko yowiti e émission mbaɗo subaka kala altine ha alkamisa biyeteɗo Jamwali ene jeeya hen kadi yewtere wonde wiyetende allo docteur tawa kadi ene wawi heɗede ɗo alkamisa kala kono eɗen gandi yewtere wonde tawa kadi ene waɗa alarba kala hedde waktuji 13 yaɓonma waktuji 17 tawa ko yewtere wiyetende tigui jamanu kono kadi yewtere wonde wiyetende ndema e gaynaka jeeyade e ko ɓuuri wawde hettede ɗo ene radio Rêve FM mane jokkodirɗon e radio RFI fulfulde eyyi en keeɓino jokkodirde e RFI kene wona hande hitande décembre mois de mars avril ko nden tigui min ɓami vraiment nangude fréquence o no moƴƴirta ni no fewiti ni ha hebde programme uji RFI ɗi ene weela yimɓe diwan Matam no feewi ɓeɓe ganduɗa ɗo kadi ko heɗotoɓe woni auditeur e auditrice kamɓe foof haɓe kollita wonande kam jokkodiral faade e RFI hani e RFI fulfulde wonani ɓe humpita no feewi ɓe ɓeydima andude kadi ko yahata yaduno ha hande o kamɓe kala haɓe mbawa namdade min e kala saaha min ɓeydoto yajñade gam wawde jokkodire e RFI fulfulde ɓe mbawa hebde kadi ko ganduɗa ɗo ko ɗum woni goƴaji rendo ɗi mbawa tigui feede no hannirta ko noon tigui hol caɗele ɗe kawraton e radio mon go radio Rêve FM caɗele ɗe ene jeeya hen surtout to banggue caɗele émetteur kam e table de mixage e banggue sahaji sawtowol ngol wawa kadi hutorede sahaji min keeɓa caɗele kewɗe surtout no toɓoji ɗi gardata ni e ko way noon hani sahaji kadi rayon de couverture o so wi no ɓuuriɗo yaaji kadi ma wawa wallide no fewi wawa kadi humpidde rendo ngo no yaajiri foof ɗum noonne kadi caɗele kam ɓurɗe taskede ɗo hande surtout ko to banggue kaɓɓirɗe ɗe hande hol kabar ɓurɗo tengtuto to Kanel hande o kabaru ɓurɗo tengtude ga en eɗen gandi koye sumgoji faya hitande ujunaji ɗe nogas ɗiɗi kono hande o kam koye bindirgol kam e porogol wona surtout ko fayiti ko wiyete inscription sur les listes électorales ko hen tigui kamɓe foof ɓe goni kamɓe foof haɓɓena gara gam ɓe mbawa winditade ɓe kadi ko changeoɓe kayitaji muɗum e judde ko way noon kono kam eɗen teski mairie ji ɗi yimɓeɓe ene kewa toon ha ko ganduɗa ɗo moni foof ene yiiɗi waylude kayit muɗum juddu walla fewnide ɗum gam wawa tigui e fotade no hannirta ni ko wona ɗum ko ganduɗa ɗo kadi ko ɗum noon woni ɗiɗon toɓoji keɓnoji wadde ɗo hande o ndungo fuɗi ɓe nana natana ndeme maaro ɓe kadi nana natana ndema jeeri e ko way noon ɗum noon caggal kay nde hollita wonande ko heewi e ko engrais ji walla ni
kala ko ganduɗa ɗo kadi ko ɗum woni semence uji ponnoɗi hutorede ɗi ene ɗefi manquede ga e marché he hani toɓe poti heɓde ɗum to banggue commerçant ji ɗi o eɗen gandi brosse coronavirus COVID-19 heewi hen ko waɗi ngakkere gam ɓe mbawa heɓde ɗiɗon engrais ji hani ɓe keeɓa ɗiɗon semence uji walla mbiyen awɗele ɗe ganduɗa ɗo mbawi hutorade ɗum e guese mabɓe ɗe ɗum ɗo kam woni point mo ganduɗa ɗo ɓuuri tengtude ko wona ɗum ko no Sénégal foof wonirta e ɗowirde wono BFM brevet de fin d'étude élément moyen ko nde on BFM tigui nana jokki ɗo henna e nder diwan mo ndendori hani walla mbiyen département de Kanel o. Diwan ngal no jogui nalanke gandaɗo tawi en goni ɗo henna ndendori eɗen gandi hono dokke Allah ko rappeur mawɗo ko kanko woni ɗo artiste mo ganduɗa ɗo kadi ko mantiniɗo ɗo henna e ndendori hacci tawi ene waɗi woɓɓe. Ewa donc min dokkuma gimol dokke Allah. Eyyi bisimilla. Min beltiri hen ndendor naaɓi kala jarama. Jarama Seydi Ba. Adama Sall kalfinaɗo golleji radio ɗon wiyeteɗo Rev FM ɗum woni ko Boliba namdotono wonno ko keɓuɗen famude yarude yeeso joni hande alkamisa on jewtidino e Fatimata Sisa woni e yewtere on tottama kongol wartude e wargoji ko waɗi e leydi Mali ley nyalaɗe paltiɗe ɗum wonno ko kokkuno ɗon en keɗo konguli moɗon. sekkal Sénégal to bangal ka tourisme gondo to leydi Mali ko laamu ngu woni daraki walla kunin koɓɓe goni daraki sabunde wat bonnoɓe so taw eɓe jotto woni guure firti tan ko darde kunin koɓɓe ina manki sabunde wonde kunin ko mum elle dañani susde yottade walla wawde yottade e Mali ala ko foti hande yewtidde ko wona dandu ɗiɗo ɓesguji wadde noon kunin koɓe leydi Mali ina dadi ene jogui hande ko poti daranade ko wona tan wiide ene jooɗo japperlam walla ene jooɗo capital Bamako kono noon elle ɓe ɓuuraniɓe tan ko jonde e to capital Bamako tawa wonani saɗede mabɓe no ɓiɓɓe leydi ndi dañiritni probléme torla ana leydi ndi waɗi duuɓi kewɗi joni e pamama laamu o jaati woni torlaka e leydi ndi ko saabi kanko woni daraki darde makko yalla torlaka ana haaɗa e hakke o immaki o laara ndenaku e population civile o fou e ɗiɗi o fecci yimɓe leydi ɓe o waɗi woɓɓe moƴƴuɓe o waɗi woɓɓe bonɓe bo caggal ɗum kadi o ɓami yimɓe o hokki ɗum kaɓorɗe o darima caggal mumen ɓen du ko e leñi woni e ley goɗɗi ne wawi jogade kaɓorɗe waɗa ko yiɗi fou e ley goɗɗina hen so tawrama hay sawru ko nangguete wiye ko yimɓe bonɓe sokoye ma ware ma yomne jawdi kewdi. Aboubacar Bari Libéria en wiyan adam fof sécurité wala toon e piidu laamu o darake darde mum hayba civil en ɓe fonda e civil en ɓe ɗum wadde so goto fof mone nangi ɗum fa heddi lonki yurmata ko goɗɗo wona laamu wona civil goɗɗo wona leñol gongol don so ana toon yimɓe safarɓe goɓɓe ana toon ɓe wona fayi don so ɓe wona civil ɓe wona hunde fof eɓe armi fa gas eɓe wara guure attaque eɓe masibina eɓe maɓe haaja ko ɓe acca ɗum ɗum wadde siketa civil en ɓe no ware goto fof armiɗo sa armaki tan a warateɗo ɗum woni leydi ndi. Alsan Samba Dia ɓargolɗi Mali ɗi keewi ittata ɗum noon ko ardiɓe leydi ɓe ndendina population o ɓe mbawritinaɓe ɓe gandinaɓe kadi kamɓe fof pote leydi ndi hay leñol gotol ƴettitake fawe e dow leƴƴi goɗɗi ɗi leƴƴi ɗi so ɗi potani jaam wawata toon wodde ɓe gandina kadi population o ko leydi ndi ko leydi mabɓe kamɓe fof so ɓe pewni leydi ndi ɓe pewni ko leydi mumen so ɓe bonni kadi kamɓe bonara. RFI Bakel capanɗe jeetate jeenayyi toɓɓere ɗiɗi. RFI Banjul e dow capanɗe jeetati e jeenayyi. RFI Difa dow capanɗe jeenayyi e jeegom toɓɓere ɗiɗi. RFI Garoua e dow temedere e nayyi toɓɓere jeetati. RFI Labé capanɗe jeetate e jeenayyi toɓɓere jeenayyi. Rama Diallo. Waltude toɓɓe mawɗe hande kikiɗe en kaali haala Afghanistan to wonno ko mutuɓe joom en kaɓoɗe anditirteɓe Taliban en ɓenagon jonin e heɓude saareji mawɗi ley nokku o ndelle Herat e Kandahar naati juuɗe maɓɓe caggal nde ɓe jaɓuno gaz ni hande beete woɗi du en kaali fa hande to Algérie cumu dambiɗo toon soɓɓire leydi ndi fa joni ɓe gonɗe filade no waɗa de ɓe jaalo cumu gonɗo ɗon na torla yimɓe na waɗa wara huureji woɗi du en kaali joni
jonin ko haɓɓodi e ñalande sumgo ɗo no laamiɗo leydi to Zambie yimɓe ujunaji kewtuɗi e jeɗɗi mburtoken filade no waɗa nde ɓe jiita moy hunde ko aldoto zaminaɓe ley duuɓi 5 jokkitoji jonin e ngarandu hettinade ɗo no yewtere meɗen kiwal taalidi ñalande hande nde du yo yewtere filitade keɓoton heɗade on jettama san